alhamdulillah chairman Ceen Papa ari tawtorede dawol ngol machallah tawtorede dawol guritiraji ɗi machallah ba alhamdulillah ba alhamdulillah machallah dawol ngol machallah dawol guritiraji nata alhamdulillah bil alamin machallah waɗa lawol ha yaaja waɗa lawol ha yaaja yo yaaji motoji ɗi ko haalete no heewi jafoɗen salamuji ɗi seeɗa keɓɓe gari tawtorede alhamdulillah jalti ɗi bandiraɓe ko gon salmin jamen Ceen Papa jajin sen ceerno Aliou seydi kan machallah alhamdulillah gonɗen koye dawol guesa ceerno guritiraji ɗi fof ngari alhamdulillah bila men oɗo sa Ceen Papa ɗum woni salmodirde inchallah ceerno Papa mo ceerno Alaji Tidiane Ba Madina Gounass ari ɗo dawol ceerno guritiraji ɗon tawde ɗo alhamdulillah bil alamin ceerno wiye keno dare seeɗa dare seeɗa dare seeɗa dare seeɗa Ibrahima Dia gasi ceerno Ibrahima Dia kon koɗo je kon tibu joddiɓe jiyatto joɗone ceerno Harun yaña jonde yaña ceerno wi tawde ceerno no faɗi en o wi en puɗɗa jangtade tan dokkodiren du'awu tawde ceerno no faɗi en ceerno wi ɗo kam joni tawde enen alhamdulillahi rabbil alamina enen fof eɗen gandi dawol ngol eɗen gandi fandare nde yo Allah jaɓan en ziyara o yo Allah ɓeydan en moƴƴere yo Allah nafir en ɗum sabu barke Allah ene laaɗo